Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E ngal ɗo alluwal no woodi musidɗo gooto nuldi en ngal o yo haalana ko woni e maggal ko. Eyi ɗo ko ɗo woni a mawɗo, ko ɗo woni ba mawɗo, ay ɗo ko ɓa. Holko serndi ba o e ɓa o ngal ɗo kofal serndiɓe. Ay ɗo ko ca mawɗo, ɗo ko da mawɗo o ko ni windirte. Ay ɗa mawɗo ko ni windirte. Holko serndi da e ɗa kofal ngal ɗo. A faami? Ɗo noon ko e mawɗo. Ay ɗo ko faa mawɗo, ɗo ko ga mawɗo. Ay ɗo ko haa mawɗo. Ay ɗo ko ii mawɗo ena nandi e laa tokoso. ɗo ko jaa mawɗo. Ay ɗo ko ka mawɗo. ɗo ko laa mawɗo. ɗo ko ma mawɗo. ɗo ko na mawɗo. ɗo ko ña mawɗo. ɗo ko ŋa mawɗo. ay na e ña e ŋa ene nandi ko serndiɓe. ña pesgel dow, ŋa pesgel les. ɗo ko o mawɗo. ɗo ko paa mawɗo. ay ɗo ko ra mawɗo. ay ɗo ko sa mawɗo. ay ɗo ko ta mawɗo. ay ɗo ko u mawɗo. ay u noon kañum ko dow fayata. ɗo woni wa mawɗo. ɗo woni ya mawɗo. ɗo woni ƴa mawɗo. ko serndi ya e ƴa kofal ngal ɗo. ɗo noon ko ba e ma e ba ndendinta wiye mba. ɗo ko na o e da o ndendinta mbiya nda. ɗo ko na o e ga o ndendinta mbiya nga. ay ɗo ko na o e ja o ndendinta mbiya nja. ɗum ɗo wiyete koƴƴombowal. koƴƴombowal ko woni wiide na'i ene wona hen. on paamide wadde fof so rendi hawra 33 ko jangete e Pulaar ko ni foti. josara mbaɗani ay mawni o e mawni waɗani ay laaɓa cer e ma. ɗo wona a mawɗo. ɗo wona ba mawɗo. ɗo wona ɓa mawɗo. ɗo wona ca mawɗo. ɗo wona da mawɗo. ɗo wona ɗa mawɗo. ngarana ɗo mbiya e mawɗo. ɗo mbiya fa mbiya mawɗo. ɗo mbiya ga mbiya mawɗo. ɗo mbiya ha mbiya mawɗo. ɗo mbiya i mbiya mawɗo e nannande la tokoso o. ɗo ko ja mbiya mawɗo. ay ɗo ko ka mbiya mawɗo. ay ɗo ko la mbiya mawɗo. ay ɗo ko ma mbiya mawɗo. ay ɗo ko na mbiya mawɗo. ɗo ko ña mbiya mawɗo. ɗo ko ŋa mbiya mawɗo. kadi pooɗa nawa ɗum dow ɗeɗo cuuɗo dow ɗeɗo ngara gelta bowal. mbiya o mawɗo
paa mawɗo raa mawɗo saa mawɗo ɓaytaa mawɗo oo mawɗo. ɗo henne mbiya waa mawɗo, ɗo mbiya yaa mawɗo, ɗo mbiya ƴa mawɗo. ɗiɗi ndenndinta mbiya mbaa, ɗiɗi ndenndinta mbiya ndaa, ɗiɗi ndenndinta mbiya ngaa, ɗiɗi ndenndinta mbiya nja. wadda faami ko ma e baa so renndi ene wiye mbaa. wadda faami ko na e da so renndi ene wiye ndaa. wadda faami ko na e ga so ndenndi ene wiye ngaa. wadda faami ko na e ja so ndenndi ene wiye nja. ngal ɗo woni koƴƴo mboowal, ɓee noon ko qa. nde wonno ngal ɗo masataako, keddiɗe fof ne maso. ɗum noon so renndi capantati ɗiɗi ko janngete e pulaar ni foti. ɗum ɗo namdono wadde jaabugol nan ɗon, ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirɗon janngon ɗigga, gussa alluwa ngal haa joni bindi ɗi no moƴƴi. ayi haa fof o yiye laaw gotol mbawan ɗum wañde taade. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirɗon ɗum ɗigga, goɗɗo namdino goɗɗo kay ɓe nana ɓe keɓata hen kisa laawa gotol. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, salam.